weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to hudallaye luggere colli wayndu hesuru dancaɗi hombo cankon ɓoggila cankon hiraya galayaɓe ko on waktu yoni ha to beelinayɗi e nder galle Moussa Thiam e ko taari ɗum kala ene jiya e gardendi kabruji men to leydi Sénégal kikiɗe hanki o ɓittodiral mangala ngal moɓodiral mitina gardiɗo landa Pastef woni Ousmane Sonko yuɓɓini kikiɗe hanki o to Kermassara to leydi Mauritanie tawtorede jonde kolaɗo kuuɓal jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie toon to Jidda o holliti leydi Mauritanie heeɓi hitande hikka nde bismade o seyi catal islam e nder windere nde kala nder leydi Mauritanie to leydi Mali ñalawma mawninde armée leydi ndi 9 janvier jawtuɗo henno wonande laamu leydi ndi ha tente colonel Assimi Goïta holliti systéme kesso haɓade wonande ɓen joguitiɓe armée ji taweteɓe nder leydi ndi to leydi Guinée Conakry ɓattiɗo FNDC woni Mamadou Billo Baha kan woni pawaɗo jungo oɗo sahani tawe e cuuɗi kasoji gam tumede moɓodiral ngal alda e yamirore kabruji men mana wina ha to Côte d'Ivoire Burkina Faso Cameroun ma jaha to Maroc RD Congo kame Égypte kabruji men mana wina ha to jolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena so en nani ɓeɗo henna daade belɗe mantoje annabi o sallllahu alayhi wa sallama holto paaɗen koto cuuɗi meɗen Kanela holko woni to cuuɗi men Kanela ko ziyara moƴƴo mena gando mena janguindo Qur'anil Karim ha poyne jeyni woni ceerno Samba Kanela ɗon ɗo cuuɗi meɗen Kanel ɗo on ziyara waɗata ko ñande 1 sappo e ɗiɗi lewru février faandu so jomiraɗo haaji so tawi noon ko ñande 11 ñande hen hirde nde waɗata madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallama ha weeta ñande 12 nde woni jonde ziyara o sanga 11 ha faynma 14 jewte juɓɓuɗe paayodinde ɗe ene nafta neɗɗo e gurdam mum kala ma yuɓɓine ɗona e dow inde khalifa galle o oɗo saaha mo gonɗena woni ceerno Mouhamadou Abdullaahi Saar ɗo Kanel ɗo henna aɓe teddiniri hena wonande khalifa wuro ngo ceerno Oumar Alpha wona ɗon ɗo Kanel ɗo henna aɓe teddiniri hen dendagal almameɓe e dendagal sernaɓe Kanela e ko taari Kanel kala ko noonne kadi aɓe teddiniri hen maire commune mo commune mo Kanela woni monsieur Mamadou Sadio Diallo dendagal bandiraɓe julɓe kala ene teddinira e ɗiɗo henno ñalɗi juɓɓuɗi baɗeteɗi ñande 11 sappo e ɗiɗi lewru février faandu so jomiraɗo haaji e dow inde teddungal ceerno Sada Sall taweteɗo to leydi France sohna Aissata Malick Sall ɗo Kanel ɗo henna sohna Houlay Malick Sall ɗo Kanel ɗo henna ceerno Malick Sall ɗo Kanela ceerno Moussa Sall ɗo Kanel ɗo henna e gardiɗo dendagal almuɓe ceerno Samba Kanela woni ceerno Abou Fondou e dendagal bandiraɓe kala aɓe bismi hen Mauritanie Mali Sénégal Gambie Guinée e dendagal bandiraɓe julɓe e dendagal bandiraɓe almuɓe ceerno Samba ɓe mbawi wonde nder windere nde kala yettinɗo hen naɓɓatake o ko dendagal almuɓe ceerno Samba Kanel kala ɓe dewni ɗum e dow jungo ceerno Alhaj Malick Tall taweteɗo ɗo cuuɗi meɗen Kanel ɗo so en nani ɓeɗo henna daade belɗe mantoje annabi o sallllahu alayhi wa sallama holto paaɗen koto cuuɗi meɗen jama alwali
holko woni to cuuɗi men jama alwaali ko ziyara moƴƴo mena gando meɗena woni ceerno Demba Thiam ɗon ɗo cuuɗi meɗena jama alwaali ɗo henna ɗi ñalɗi noon ɗi mbaɗata ko ñande sappo e goo lewru février faandu so jomiraɗo haaji e dow inde teddungala ɓesngu galle ceerno ma jakate ka to Agnam e dendagal bandiraɓe julɓe kala ɗi ñalɗi noon ne bisma heena ceerno Abdullaahi Dia mo korosma gueɗe sance ko noonne kadi imam ratiba jama alwaali e dendagal almameɓe e sernaɓe jama alwaali e ko taari ɗum kala aɓe teddiniri heena ceerno mena gando mena moƴƴo mena woni ceerno Habous Diallo imam ratiba kiidira gardiɗo fedde heblo sukaɓe Afrique so tawi noon kollel ngol ñalɗiɗi koni henna sifori ñande sappo février hawrata koye aljuma ñande hen waɗete ko asrul jum'ati taw kadi on ñalawma e on asrul jum'ati teddiniraɗoma ko Cheikh Omarul Foutiyou Tall aɓe bismi hen dendagal sermaɓe e almameɓe diwan o kala nde tawtorte ñande aljuma nde hirde mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallama ma jof ñande sappo e goo ha weeta taw ko madhu annabi o sallallahu alayhi wa sallama aɓe bismi hen dendagal meruji kommina taweteɗo e nder diwana jama alwaali e dendagala bandiraɓe julɓe kala hay goto woto manku heena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoye worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC karƴaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñawmo joguiɗa o mbete gorel teyyane safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko +39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko +34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe mbaddene dando faade gorel teyya cafloro ɗena kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde nogase tati siilo hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon larde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe ne nelda duwawa
dendagal bandira men ɗumgal law kala ɗum ko caggal jaltugol aduna kader thiam miñum jaggal thiam taw kadi ko toon to leydi Gabon woni makko ko eɗen nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala horejo leydi Sénégal Macky Sall yonnani ñalawma hanke o wonande goto e en wonde militant taw ko extrême droite mo ganduɗa toon to Suède duppuɗo defteral teddude woni Qur'ana ɗon ɗo ɓe gonno e seppo yamirago ñande aset jawtuɗo waɗɗani sara ambassadeur mo leydi Turki kanko mawɗo leydi Sénégal Macky Sall o holliti hen mette makko e sunare makko o yonnani ngalɗon baɗal hay seeɗa horejo leydi ndi Sénégal Macky Sall ene nelda duwaw dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe kala ha tenti noon horejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani ɗum ko caggal jaltugol aduna gando mawɗo tugnorɗo kadi windiyanke jangguinowo no fewi ha tenti to fannu Qur'anil Karim woni jaltuɗo ɗum Mohamed El Mouhtara kadi kam wonno gardiɗo université moderne mo Singiti keptinoɗo joɗaninoɗo wonande Roi Mohamed Sisa e nder fondation mum to banggue ulama mauritanien ko on woni jaltuɗo ɗum hanki o mawɗo leydi Sénégal holliti e dow inde Sénégal ɓesguji Sénégal naɓe umma islamique kala omo nelda duwaw dendagal umma islamique kala wonande Mauritanie ha tenti noon e hoorejo leydi Mauritanie nogas e joyya nduɗo henna lewru janvier Dakar ma jaɓɓo jonde Afrique naɓe taw kadi ko jonde taw ko ɗen cate privé tambiɗe ko fate banggue guura ha tenti noon gueɗe ñamateɗe kame jarteɗe kala gam yurnitade nden kay kisal guura Afrique kene ɓeyda cellal e kisal nonne kadi yajede gam haɓade kala kene wiye basal kame heege e ngakkugol guura ha tente fannu guura celluka taw kadi ko cellino ka neɗɗo nden jonde noon ɗowata ɗuma ko hoorejo leydi ndi Sénégal hono Macky Sall ɗum waɗata ko ñande nogas e joyya alarba paɗuɗo e no ha nogas e jeeɗiɗi nduɗo hen lewru nden jonde ma duumo e nder Dakar ene tijja hen lamɓe yonɓe kam yoga e hewɓe taw koye joomen martaboji tawiteɓe Afrique taw kadi ne ɗowa ɗum wonande banque Afrique naɓe de développement to leydi ndi Sénégal keɗɗen ha joni koolaɗo kuuɓal to banggue trésor États-Unis de Amérique waɗi jillu muɗum kanko on mbiɗeɗo Janet Yellen waɗi jillu mum e nder Sénégal jillu makko o dañi yaade ha toon to Gorée taw kadi ganduɗa ko île hulde tawetede e nder Dakar taw kadi ganduɗa ko toon ɓennisino wonande taniraɓe ɓen nawanoɓe yeeyaɓe toon to Donge Woɗeɓe o holliti hen sunare makko mawde no fewi on koolaɗo kuuɓal trésor mo américain bannoɗo jillu mum e nder leydi Sénégal jillu balɗe sappo yoga e leyɗele Afrique ko wayno Sénégal Afrique du Sud Zambie wo holliti ɗeɗo hen gueɗe sone laari tan kala ko wonno e ɓernde mum samat tene kadi ruttitto e miijade holno ɗeɗo hen gueɗe amnotto wadde ɗum wonande ɓi adama ha tenti noon neɗɗo no honomani jeheten ko ha toon to Kidira commune Kidira e wiide jayde quotidien ɓe kolliti wonande ko terrorisme en no tottoɓe jihadiste en teskaɓe e nder diwan o kene wona joni yontere walla ni jonte ɗiɗi teskaɓe e nder diwan o hen goto noon dañi fiyede ha wasi fittandu muɗuma ɗiɗo heddiɓe dogui cuwa taw yiitede ɗum no woɗɗani sara wuuro wiyetego Sadatu ɗum waɗi ko ñande aljuma ne jofi asende ko nden ɓe teska e oɗon diwan ko wona ɗum kono gendarmerie nottima hen gam uddide hen losko yañgo no fewi e yurnitade ɗeɗo hen gueɗe taw kadi ko gueɗe baɗare ɗe ɓuurani yodde no fewi kene tolno e sofreɓe nayo taw kene tolno e sofreɓe nayo taw kadi ganduɗa ko toon to Tamba kañumen bedda to kaso subaka hande o jeeyi sababu ɓennineɗe ɓe kaso caggal nde ɓe nanga guila ñande aljuma nde ko toon to garu Thier mo Tambacounda caggal yadeɓe jeere ha deeɓe otoji goɗɗi dogoji toon ha ganduɗa ɓen dognoɓe otoji noddi police nde ɓen gaari waɗi pooɗe ndure ha ɓen mbawi nangude hen ɓeɗon nayo ɓen noon ɓenninama hande o to kaso gam fadde ñawore mumen ɗum ko caggal nde ɓe kofi juuɗe mabɓe jagorɗo yagara holliti wonande ɓen yiɗɓe hofɓe juuɗe mumen
en mbawi hofde kono kadi ɓen yiɗɓe dognude otoji men ne jogui yamirore dognude otoji mumena deke firti koɓe mbawani hadde ɓen ɓe jiiɗani wadde grève ɗum jeeyi sababu kamɓe ɓe nayo ɓe mbiyama teeb ko wona ɗum ko kene tolno e nogas e tato taw kadi ko dognowo oto woni transporteur ena ɓenne kadi mbiyama teeɓa ene mbaɗa garde à vue toon to Pikine woni commissariat police mo Pikine jeeyi sababu ɓen iwdeɓe toon to gare bon marisé gam haddeɓe otoji goɗɗi dogde kamɓena ɓe ñooka ɗon haade mabɓe fadde ñawore mabɓe caggal hofgo juuɗe caggadi tumedeɓe kadi e heldeɓe bisuji tati Dakar Dem Dikka caggal ɓen kañumen ko dogoɓe gona hofɓe juuɗe mumena kikiɗe hanki o heewi sukaɓe no feewi toon to Kerma Sara ɗum ko caggal no hollitirno gardiɗo Pastef woni Ousmane Sonko ma wat mitin mawɗo no feewi ñande nogas e ɗiɗi ɗum ko hanki o wonno hollitama woni hen ni sukaɓe guila tan nogas e goho on jamma ko toon mbaali gam sabbade mitin baɗɗo hanki o hewɓe noon tawtorama teskama hen kadi étudiant ji kewɗi toon to université Cheikh Anta Diop teskama kadi woni hen yinnoɓe iwde to Mbour ha to Thiès ɓen noon donki yettade caggal nde police haɗi ɓe yettoyade nokku o gam sifa nden kay kisala kono kadi kanko Sonko ɓoniɗo teni o holliti oɗo teni ko teni guerre haare kono kadi o gonɗini oɗo saaha wonande hay goto wawa haddemo jeeyede sumgoji paaɗiɗi kono kadi ala kala ko heddani hoorejo leydi Sénégal o holliti o meeɗa yiide gorko boni ha yetti oɗo henna biteɗo Macky Sall ala kala ko heddani on si fayi konnguli bonɗi yaadiɓe makko ɓe kamɓe yeeyiɓe kolliti ngal ɗo diɗɗal moɓodirgal hanki ngal ene tindina wonande Ousmane Sonko hay goto wawa weddade ɗum e kaso ni nanggude ɗuma walla ni faddade ɗum koɓe mbiyata ko tan mo wari ha ko mayde hen ɗum firti konngudi mabɓe ɗiɓe jaltiniɗɗi aynaɓe taweteɓe e nder diwan Malikunda taw koye cetal wiyetegal Sukali comme kamɓene ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe ɗum ko caggal nde ɓe noddi frappe yo ar walludeɓe waytade caɗele ɗeɓe guuri toon guyka jamma e ñalawma e daabeji mabɓe ɗum noon ɓe kolliti so tawi woni gouvernement mo leydi Sénégal kala hitande ne yiiloyo jawɗi to Mali ha to Mauritanie tene kamɓe ɓe gujjane jamma e ñalawma tene gaynaka mabɓe ne ngakki waade no foti waade ni ɗum noon firti tan ko laamu ngu daranakiɓe ɓe erima jagorɗo gaynaka nde ɓeydantaɓe darde nonne kadi hoorejo leydi ndi nde darato e guyka jamma e ñalawma waɗoka e nder daabeje mabɓe ɓandu suka gorko biteɗo Ibrahima Diallo woni ko yiita e ladde ene wara ne duppa ɗum noon koye nder département mo Linguére sara wuuro wiyetego Mamarou ko toon o tawa ne tawa e nder commune mo Barkeji jafoɗon ko toon ɓandu makko tawa mo wara ene duppa kanko noon wonno golle makko ko soppude leƴƴe hojji ɗum wattude ɗum ƴulɓe wona desɗo ni ɓinguela ɓandu makko ne tawe to hôpital morgue hôpital mo Magguetlo Linguére loskoji ne jogui hen kono ɗo saaha piste fuɗɗima yeynande ɓe dadiɓe loskoɓe ko fati e banggue wargo makko gartaten koye tiktokeur Samba Ka mo ganduɗa nangganoɗo ɗeɗo balɗe kala caggal nde yiiya e nder vidéo surveillance goto ene heeli boutique taw kadi ne tumani heeli boutique aji tati kanko noon ɗeɗo balɗe kala wonano celluɗo wonno koto hôpital Magguetlo mo Linguére o yalti subaka hande o ɓenninama toon to kaso mo Louga ngam fadde toon ñawore makko e yeeso ɓen loskoɓe o holliti gila inde makko feeñi koreji makko ceerani kala saha noddudemo ene goyto caɗele mumen woni hen ni jaaha mbiyamo o yiɗa hay wallude ɗumen ɗum jeeyi sababu noon naddemo e ɗeɗo gueɗe ngam yidde weltinde ɓen koreji makko jamma e ñalawma sikkuɓe mataw ala kala hande o ko jogaki kono haɗanani ɗon tan Samba Ka oɗo hen subaka hande won bitikaji kelanoɗi toon to Touba ɓenne kadi helannoɓe toon bitikaji dawani toon ngam yidde kañumenne wullitade ƴewde so tawi o jeeyaka e ɗin bitikaji kelnoji hunde koko jogori layandemo boutique mo sakkitno helde téléphone mo ƴettuno ɓen dadiɓe jeehino toon to wuuro makko e galle makko tawi toon en téléphone beele kadi laɓɓitinde piski ha ɓuura kadi yajje ɓen woɗɓe tumdaɓe makko ɓe beele kamɓe kala ɓe mbawa wiyede teɓa oɗo saama gonen geeji waya
ahmed aydara mo ganduɗa kam woni maire wuro Guédiawaye kene tolno hande lebbi jeegoma nana fawi jungo e hoore ronki yobde kene tolno e temedɗiɗo e capanɗe joyo liggotoɓe e mairie muɗuma gam caggal nde wonno candidat ha fooli wonande Aliou Sall gonnoɗo maire wuro Guédiawaye oɗo saaha mo gonɗen wo joofi peɗeli ko laamu ngu woni mo udditani demala ngam ɓeydandeɓe sembe haaɓe mbawa gollade kono kadi oɗo saaha ɓen jooɗiɓe hande lebbi jeegom keɓani jobdi mumen kolliti so tawi kay ala ko gasi haydara kañumenne koko kollirta mette mumen ɗum waɗi noon soɗon cuɓoɗe bawɗo jogade moon jogono on koye moɗona jeheten ka toon to Ziguinchor taw yin toon Amadou Ishaqa Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah holko kewi toon to Ziguinchor e ko taari ɗum kala mettama e dennagal hettoɓe Weltare TV kabaruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor jeheten ko to e département Sédhiou eɗen gandi hecci hanki waɗi holɗum eaux et forêt en ɓe jaggi toon leɗɗe kewɗe waɗannoɓe trafic à bois uttide ɗon fewde Gambi ina wayno noon waɗi pirɓodiral hakkude mabɓe chauffeur o salade darade chauffeur o birsude ɓe jaggi kadi ma woni yimɓe nayo ɓe jaggi kadi leɗɗe ɗe no fewi nde wonno leɗɗe ɗe ko ɗo ummoto e Casamance diwan Sédhiou ina nawi to e Gambi ɗum noon ko bonnande ladde nde no fewi ina wayno forêt wona dari hen hande ina haɗa ɗum ɗon so en gatti ɗo e nder Ziguinchor jehen to e Cap Skirring kamɓe de ɓe kolliti weltare mabɓe tourisme o udditi ina wayno tourisme o tubakoɓe ene gari no fewi hôtelaji ɗi fof keewi campamaji ɗi keewi ɗon ha heɓanma usuy yettanma e nder Ziguinchor ina wayno ɗo ɓe kolliti weltare mabɓe kamɓe Cap Skirring so avion ummima farese tan jippoto ko ɗon e Cap Skirring nden jippotono ko Dakar ummo Dakar jippo Ziguinchor ummo Ziguinchor jippo Cap ɓe kolliti noon aéroport mabɓe nde no way liggeyde ni e ballal Allah ballal Macky Sall ɓe kolliti weltare mabɓe nde wonno tourisme o ina yiɗi on toon banggue guila e leɗɗe ɗe ha e cosonuji mabɓe e aadaji mabɓe e calli ɗi e dennagal bilgi goɗɗi toon ɗi foof eɓe gara eɓe ƴeewa ɗum no ɓe kolliti weltare mabɓe ina wayno liggeyaji kewɗi ɓe mbi jalti toon sukaɓe hewɓe nana liggo hande rewɓe e worɓe aéroport Ziguinchor ha joni de eɓe gulliti hono oɗo duuduka gardiɗo aéroport uji yo wattu haqqille makko e timminande ɓe aéroport mabɓe o no fewi ina wayno kamɓe de caɗele ne godi sa ummima Dakar ma jippoɗa Cap Skirring sa jippima Cap Skirring luwa oto ha Ziguinchor ɗum noon ina waɗi caɗele e transport o ina waɗi caɗele e yimɓeɓe won heɓe ummiɓe Dakar gari joni ha e Cap Skirring nan ɗon jooki ngala mbawa yettoyade galleji mumen ɗum no ɓe kolliti duuduka yo waɗ feere yiccitonoɓe aéroport mabɓe ko ɓuuri yawde yaccade Weltare TV musidmon Ahmed Isaka ɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fo radio Zik FM jokkodirde e Sar Abdoulaye Sar yo Allah ken walde jaam Amadou Ishaqa Kebe oɗo saaha mo gonɗen sosoɓe liliɓe an ɓe barinaɓe dehedeɓe gueygayɓe e gaygayɓe kala puɗɗima fojje no fewi ɗum ko caggal hande nde hollita wonande lewru darima hanki hande woni go Rajab ɗo tan e lebbi ɗiɗi koɓe jogorɓe ñallude horde guila subaka ha nangue muta taw kadi ko Rajaba fergo hitande ujunere temedde jeenayyi hitande ujunere e temedde capanɗe nayyi e nayyi aɓe keɓano ɗum kono ɗo saaha gaɓule mabɓe kewɗe puɗɗima nattude sen gewi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie hanki wasi gandu mum mawɗo no fewi taw kadi ko ulama umma islamique mo leydi Mauritanie kala woni on biyetenoɗo Mohamed El Mukhtar mo ganduɗa kam wonno gardiɗo université moderne mo Singuitti taw kadi ganduɗa ko to banggue l'islam mo wonno gurdam mum Qur'anil Karim gam reftinde jangguinde gueɗe kewɗe Mohamed Cheikh Al Qazwani neldi duwaw gam hollirde oɗo hen gorkajo darinoɗo darani diine l'islam darani kadi wonande l'islam e nder leydi ndi kala siftindon kanko joɗanino wonande association Mohamed VI walla mbiyen fondation Mohamed VI to banggue ulama en ulama Mauritanie kanko joɗino ɗumen e nder oɗon fannu on woni jaltuɗa ɗum kikiɗe hanki o jayde Weltare TV weltare ɗiɗi fule nelde duwaw en rende sunare dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe kala neldamo duwaw nde jomiraɗo
yurmotomo yafamo nannamo aljanna gouvernement mo leydi Mauritanie jaagoɗo affaire étrangére ɓe jonnani hay seeɗa wonande ko fate banggue oɗo henna suka gorko toon to Suède duppuɗo deftere Allah teddude woni Qur'anil Karima ko nonne kadi le Forum islamique Mauritanaɓe ɓenne kadi kolliti hen metti mumen mawɗe no fewi ha tenti noon e nder leyɗele julɓe windere nde kala kolliti hen metti mumen ko wayno roi Maroc comme Arabie Saoudite e leyɗele goɗɗe kala woni hen kolliti ɓoyata ma jaltin hen sarɗiyeji walla kuule mumen mawɗe no fewi to leydi Mauritanie keddoɗen Mohammed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi jafoɗon hoorejo leydi ndi ene tijji wadde jillu mum to Dakar lamorgo leydi Sénégal ɗum wonata ko ñande alarba paaɗoɗo hen noon 25 nduɗo hen lewru ndu gonɗen mawo tawtore jonde ko fate banggue Forum Afrique naɓe to banggue nden kay kisal guura e nder leyɗele Afrique ɗum jeeyi sababu yontere yawtunde batu jagorɗo dañano wadde batu jagorɗo jogonoɗo wadde ñande alarba nde watta ko ñalawma janggo gam kuccodirala hakkude ɓeena jagorɗe gam oɗo saaha himmande toɓɓe kewɗe ko fati e banggue gartam leydi ndi ɓoyata hoore jagode leydi Mauritanie ma daroyo e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe gam kuccam golle gouvernement muma 2023 inde makko ko Aliya Bintou Yahya kam woni ambassadrice to banggue diine kono kadi koolaɗo kuuɓala wonande jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie kam tawtorno jonde wonande jagorɗe affaire étrangére taw koto banggue l'islam woni islam to banggue muɗum toon to Jidda ɗum noon ko yurnitade 45 ɓiire jonde ko fati banggue OCI hikka Mauritanie hollitine heeɓi gam jaɓɓade nde ɗon jonde ɗum woni ko holliti Mauritanie capital mum oɗo sahani tijji jaɓɓade jonde fayidinde ko fati banggue catal l'islam tambingal windere nde kala to leydi Mauritanie keddoɗena wonande koni koɓe leydi ndi mbawi jippade gam oɗo saaha ñippude cummusɗo teskaɗo on tim noon waɗi koye nder état mo Asaba kene wona 71 kilométre hakkude muɗum e wuro witengo Naha hayso tawi woni oɗo saaha gueɗe kewɗe kam hollitama huuɗo e leɗɗe kala oɗo saaha jeehi jaadi hen kala nde tawde gandi hande o huuɗo jeeya koye ngaalu ɓurgu mawnude tribunal Nouakchott convoqué oɗo saaha hewɓe taw koye tuumaɓe e dossier Mohammed Ould Abdel Aziz kamɓe kalde ɓe cettoto gueɗe ɗe kala no jaari ɗum ko ñande 25 nduɗo hen lewru 26 ɗum noon ko hakkude alarba e alhamisa paaɗoɗo henno ko nden kamɓe kala ɓe nodda maɓe gon hedde sappo fawɓe gam yurnitade ɗin dossier ji koɓe tuuma ko fate banggue ndiɗon mbuñaari ɗen gueɗe kala holno fotata yarude e hoorejo leydi Mauritanie attara bowal laaɗi diwoji mum jalti gam jaɓɓade kene tolno 93 tourisme en ƴewɓe nder leyɗele certuɗe taw koye leyɗele Europe arɓe yillade toon to Mauritanie gam yiɗɓe ceene pawdirɗe ɓe jaɓɓama toon jaɓɓugal paajugal surtout noon tourisme ene ɓamta leydi nde tawno addata ɗum ko yurnitade gueɗe ganni leydi ɓiɓɓe leydi hewɓe ma mbaw gollade hen Ahmed Dadda wonande gardiɗo parti bloc holliti e nder windande makko omo jaara hooreji leydi Mauritanie caggal nde waɗi jillu mum toon to caggal nde waɗi jillu muɗum to Tishita ko wuro tawetego kene wona 19 kilométre hakkude mum e capital Mauritanie woni Nouakchott kadi ko wuro tawetego nder ceene ko wuro ganni kono ko wuro joñigo no fewi omo eri faade gouvernement ha tente hoorejo leydi ndi nde wallata wonɓe toon ɓe daña laabi moƴƴuɗi saabu laabi ngala toon tene wuro ngo ko wuro ganni kono ngo ngakka gueɗe kewɗe caggal ko wuro nayyi ɓiiro goɓe kolliri ɓurgo naywude e nder guure Mauritanie kala CDH ko cettala commissariat tambingal ko fate banggue droit de l'homme ene wonde société civile ɓe porti plainte ɗum noon koto nokku biyeteɗo Fédéric ene tawi nder état mo tawi Zamora gam tumede toon gorko goto jagguɗo toon neɗɗo no ko maccuɗo ni ene liggina ɗum golle cattuɗe no fewi ɓe kolliti on plainte ɓoyata sete timmuɗo ma ya toon gam yurnitade yiddeɓe ko ñawore yo fawe e oɗon baɗɗo ngal ɗon baɗala sen giwi to leydi Mauritanie hade men yettade Mali hakkude Maroc e Algérie ene lombi ɗon Sahara wi ɗum noon ko sumgoji wonno ko waɗi toon caggal jonde
from taw koye sahara polisario en Ibrahima Qali woni toɗɗitaɗo duuɓi tati yo ardo front polisario en kanko on gorko mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati wo dañi kala temedere capanɗe jeegom e jeenaya woni mo foɗodirano ko Bachir Moustapha on dañi kala temedere capanɗe tati e goho oɗo saha kanko wo toɗɗitama yo ardito front polisario en duuɓi tati ganduɗa wo suɓano ko gila 2016 to leydi Mali paɗena ñalawma mawningola armée leydi ndi saabu armée leydi ndi dañi duuɓi capanɗe jeegoma e ɗiɗi duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi ɗum ko ñande nogas nduɗo hen lewru kanko on colonel Assimi Goïta ne wonde jagorɗo konu leydi ndi ɓe jilloyima yogay ɓen koninkoɓe gañiɓe e piyanɗe baɗɗe e nder leydi ndi ha gañi hen gam rendude e mabɓe bottari kame ataye e yewtidde e mabɓe e rokkudeɓe sembe sembollindeɓe andindeɓe kamɓene ɓe darani ko felude jihada gam rende ɓesguji leydi ndi kanko on Sadio Camara o holliti hande hewɓe so mbaɗɗima e motoji mumen ene jaaha ɓene ndesa ɓene mbaɗa yangueji e inɗeli ɓene ñama ne jara ne jippo e golle mumen ne jaaha e golle mumen yo jetto Allah jetta ɓe koninkoɓe dariɓe jamma e ñalawma gam faddade boniɓe e jamma ñalawma yeeyɓe pittali mumen woni kala ɗo woni ene wawi rokkude darde timmude woni konnguɗi Sadio Camara colonel Assimi Goïta kanko woni gardiɗo armée o kala woni chef suprême des armées o holliti maɓe gaddu systéme kesso gam oɗo saaha habtade wonande ɓen pelle joguitiɗe armée ji gam teskede janguji kewɗi guila tan nduɗo hen lewru dari janvier tene janguji ɗi kala mbaɗata koye demuɗe Bamako saabu ala hen kala ko woɗɗi Bamako namde kewɗe ɗe jaydiyankoɓe windiyankoɓe Mali namdi ko jeeyi sababu ha ɓeɗo hen jihadiste en ɓatti Bamako tene kadi nden kay kisal e kala ñalawma ene ɓeyde no fewi kanko ona o radio leydi ndi o saaha o holliti systéme kesso gam habtade ɓen seɓɓitiɓe ñande 19 janvier wonande koninkoɓe armée leydi Mali keeɓi kene tolno e nogas e joyi laana ɓuuri hen mantinade ko jeetati ne hen hélicoptére taw iwi koye leydi Russie ko ballal faade koninkoɓe leydi Mali ɗum noon jaɓɓa koto pavillon wonande Modibo Keïta to Bowal Laɗi Woje ngal Modibo Keïta senu chef d' état major général armée leydi ndi kam rokkiri ɗen kele taw ko armée weeyoɓe dow ne daara ko woni lesa ngam wallude nden kay kisal ha ɓuura wonde e nder ɓiɓɓe leydi ndi kala pelle nayyi bandiji kene fota wonde 13 bandi ɓen goni wiyaɓe tetto kabala woni hen nanga koto kala bankoro ɓe nanguira ko guyka tene kadi ɓooyi rewede gam ronkunode ɓe nanguede guyka motoje guyka yimɓe jogade labɓe kame fetelaji kamɓe kala mbiyama teɓ aɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe jeheten ko hatton to leydi Gambi taw yetton musidɗo men kodde nen Abouba tabital pulagu jaɓɓima toon ɓiɓɓe tabital pulagu gam yewtere ngarɗude kodde nen Abouba. eyyi ko noon tigui fedde men witende tabital pulagu tawateɗo e nder leydi meɗen te Gambi yuɓɓini ñalawma muɗum taw ko wiite ko banggue kuccodiral woni conférence hakkude muɗumenete e ɓiɓɓe leñol ngol ummiriɓe e johli windere kala ummiriɓe ha toon to leydi Nigéria to Cameroun to Mali to Burkina Faso ha toon to Mauritanie e to Sénégal hewɓe gari gam tawtorede te oɗo ñalawma ɓe mbaɗi ɗum ko ɗo to wite Kayraba Beach Hotel to Jammahol e gardugol gardiɗo tabital pulago e nder leydi meɗen te Gambi biteɗo Baba Sidi Dem yaadude e ɓe jaggonoroɓe mo kala ɓe keɓinete bismade maire mo wuro Sere Kunda biyeteɗo Talib Ahmed Ben Souda kono kadi oɗo mo ganduɗa biteɗo ko Sidi Ndiaye kanum woni cukko hoorejo taw ko suudu sarɗiyeji mo leydi meɗen te Gambi kanum nende te heeɓi tawtorede kono kadi laamiɗo tabital pulago windere woni Sanusi wondude e Khadiri Yaya ɓeɗo kala e dosɗe muɗumenete kala mbawi tawtorede oɗo conférence baɗanɗo ɗo e Kayraba Beach Hotel ɗum ɗo noon woni ni weltare kanko jinnaɗo men ba men Sidi Dem e hollirde tan fulɓe ko tampinte e nder Afrique e fulɓe kadi ko mbarete e nder Afrique
afrique omo ñaagi gardiɗo tabital pulago windere ha tengti kadi e ɓeɗo laamiɓe en yoɓe tinno ɓe daro hen ko ɓuuri yawde fulɓe ko mbarate e ko leptete e nder afrique kara yo darto ko ɓuuri yawde saabu ɗum ɗon wona hunde nde ganduɗa ene weeli ɓe walla ene yooɗi e darande hay e seeɗa kanko ba men siidide mo holliri weltare makko mawde fewde e laamu leydi men gambi ha tengti kadi e ɓeɗo ɓe ganduɗa kanko woni ɓe gollorto dosɗe ɗe ganduɗa ko kanumenen tigui mbawi dusde mo tabital pulago e nder leydi gambi kala no fotiri ko denena Abouba ɗo e Kayra Babi Cotel ngam weltare TV e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ko denena Abouba sen gewi to Kayra Ba jeheten ko ton to Guinée Conakry gila lebbi joyi omo yile kanko on cikko FNDC mo ganduɗa biyaɗo teɓa woni Mohamed Billo Ba jaggama kono kadi hewɓe yaadiɓe FNDC jonnani ngal ɗonal ngal haydara kanko no wottuma noon ko moɓodirde ɓen yinnoɓe wadde seppoji mumen taw kadi wonanga ko nogo ɓiɗeɗo tombali walla mbiyena tomboliya ko tono wiya teɓ kono hollama ɗo saaha guila wonnanga o dumba o wona karɗo cellal o tawyi toon Oumar Silla wi fuñinke mangi sengi wi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗena wonande jagorɗo yagara leydi ndi Amadou Kone addi wonande appareji kesi gam testude ɓen yarɓe sangara woto wonde valangoji gam dognude otoji woto halkude yimɓeɓe ɗiɗo puɗɗima wiyete hen teɓ to Riviera kamɓe ɓe noon caggal nde ɓe ɓuuci guelɗon appareil holliri koɓe mandilɓe teni kadi koɓe dognoɓe otoji aɓe jaari on sangara permis mabɓe tettama oɗo saaha mo gonɗen sifti noon leydi Côte d'Ivoire koko daari gam haɓade accident ji ɗo tan e lewru mars maɓe gaddu permis par point so tawi a waɗi erreur point itte ha keddoreɗa haydara taw wonta jogo kala ko ene wiye permis e nder leydi ndi kala to Burkina Faso gouvernement leydi ndi erima ko ɓuuri yawde ɗo tan e lewru de koninkoɓe leydi France tawiteɓe leydi mum jaltata leydi ndi ɗo e lewru ɗum noon ɓen koninkoɓe laatiɓe nder leydi Burkina Faso guila tan 2018 ha yettiɗo hen yiddeɓe ɓen worɓe temedde nayo tawiteɓe nder leydi mabɓe ne jaltata ñande asende seppoji kewɗi mbaɗi woni guure ɓe natti yidde yiide koninkoɓe leydi France e nder leydi mabɓe hooreji leydi France jabtima oɗo saaha yidde mum kala ko gueɗe ɗe yo ndewne lawola to leydi Cameroun ɓen dognoɓe ne molti e nder leydi Cameroun ne giwi toon to Nigéria nandirala hakkude gouvernement mo leydi Cameroun kame haccere ɗum noon ko nawtude ɓe nigérianaɓe guila e rewɓe ha e sukkaɓe e worɓe kala kowata leydi mumen ɓayde woni nokkuji ne toon jaam fuɗɗima artude koɓe temedde joyo neɗɗo kamɓe kala ɓe jaaɓi ɓe kooti ñalawma heccanki o kono kadi koye ballal laamu leydi Cameroun yaltini kene tolno 50 millions ngam walliddeɓe ndeɓe kotata leydi mabɓe to Cameroun keddoɗen jaydiyanke majjunoɗo kene wona joni balɗe 4 kañum yiita caggal nde iwi golle mum ene faati galle mum kanko on banni zogo kan woni tawa ene wara ɓandu makko ne tawe to morgue mo Yaoundé ngam loskoji jokkede hen to Centrafrique ko Robel waɗi toon jangu muɗum e wuro wiyetego Bele ko ene tawe kerol hakkude leydi Centrafrique kame Cameroun waɗɗani bureau taw koye bureau douane chauffeur goto camion e ɗiɗo yaadiɓe ɗum e koninke goto wasi hen fittandu muɗɗuma keddoɗen joni koye Afrique jeeyeten ko toon to Maroc police taweteɓe wuro wiyetego Oujda ɓe nangi worɓe tato Soudan naɓe waɗoɓe trafic ne ɗannina yimɓe e dow mbadi suuɗayru ɗum noon ɓe jiiti galle goto ne waɗi kene wona temedere e joyo taw ko candidat yinnoɓe ɗannade woni hen ne keɓino faadede ɗon to Melila woni hen koye laaɗe ɓe tawi toon matériel uji kewɗi gam dirde Melila e nokkuji goɗɗi kala kamɓe kala ɓe mbiyama teɓa to RD Congo ne heeɓo ene heblo gam bismade Pape François gardiɗo Vatican mo Rome ɗum ko ñande 31 lewru janvier ndu gonɗen jillu tugganma 31 ha fenma 5 février hakkude RD Congo kame Sud Soudan gam yurinta ɗiɗo nokkuji kewɗi caɗele no feewi to leydi Égypte ɗiɗo worɓe joomen ngaluji taw ko libanaɓe nanganoɓe kewona duuɓi ɗiɗi ne bedda e kaso guila 2020 ɗaccitama hanki o
jeyno sababu nangedeɓe ko tuumedeɓe mbaɗi jawɗele mabɓe faade frère musulman en taweteɓe nder leydi Égypte. oɗo saaha ɓe jii caafal nangue caggal duuɓi ɗiɗi ɗiɓe mbaɗi e nder kasso joolam jabeeri jeheten ko toon to Israila koni jagorɗe ɗiɗi wonɓe toɗɗaɓe hesɓe e laamu walla mbine gouvernement Netanyahu ɓenne kadi ndiwama e golle mumen ko nandaka holko saabi ɓe guitta to États-Unis d'Amérique ko fisiyat goto pellowo gorko mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi pawɗi taw ko jinnoɗo wadde mandi walla hitande hesere hitande mbiyata lumiére taw ɗum koye Asie ha tenti Chine ngam kañumne yidde yoɓade pittali toon to Californie dañi fellude ha ganduɗa yooɓi pittali yimɓe sappo gañi hen caggal nde o yeehi police waɗi hen jiilaw tawa omo maayi taw warimo kankone ko yinnodemo wartade e nder ndeɗon gañande Turquie wonande Recep Tayyip Erdogan holliti sumgoji sarɗiyankoji kami présidentiel e nder leydi Turquie ɗum noon andama daɗo ko 14 mai wonande wi Erdogan mo yonnani hay seeɗa taw kadi ganduɗa ko deftaral duppande sara ambassadeur mum toon to leydi Suède. kettoɗen ha joni koye joolam jabeeri jeyten ko toon to Berlin caggal batu bannoɗo ñande aljumande ha hande ala ko gasi Suède seera walla mbiyen Pologne serane erade Berlin oɗo saaha nde ittata zarde combat ji ɓutti gam nelda toon to Ukraine kono ha hande Allemagne suwa taw jabde neldude kaɓirɗe ɓutte no feewi faade toon sowona kaɓirɗe tokose Europe kala rendi ngam wiide Allemagne ene foti neldude toona wonande armée ji ɓutti kono Allemagne haɗo suwa taw jabtade ndiɗon mbaadi to Brésil. Lula lamɗo keso o itti chef de armée de terre leydi ndi ɗum ko caggal miijonede kuddetamo laataki moɓodiral yimɓe bandugal toon ɗotane balde kanko on Lula jogoɗo wadde jilluji mum e nder yoga e leyɗele occidentoji to Russie. oɗo sahaɓe kokkiri wonande ambassadeur Eston nde yaltata leydi mabɓe ɗotane jeeɗiɗi février wi jagorɗo affaire étrangère musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garandi en kikiɗe hande oɗo yesso handirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranena.